Bandiraɓe yeeɓiyankoɓe télévision Pindi TV, on calminama moni kala ina moni yettode muɗum. Ko yewtere men, yewtere moon nde nannduɗen, yewtere wiyetende guerengal arti hande e jottade moɗon e ñagade yafuya kadi. Ene huufi micro nde haalda e moon gorko mo nanndude kaajel toweereke jangga niwno ñiɓe kono sata ceene wata jogoɓe jabɓe fof bilti gumbode kono jammal ndendorgal wel ko bume sagraɓe Aliou Abdoulaye Adama Kanté. Hande ne sawndi kam mawna men ɗiɗo sehilamam, ene heedi mi junngo ñaamo Amadou Laba Ba wañ sa jolama nawtama dindi dindeje. Ene heedi junngam nano ene jogii ene hoɗa duga lebol ngol lanto ngol Ba Amadou Thioɓiri Ba Diakou Hamaraɓe. Guere ngal hannde addana noon ko yewtere hesere pull ma en yewtu e gimmugol Malick Sy Daouda immade mo Fouta jooɗi yo ɓundo hannde ma mawnam sehilam natan en ɗum tigi. Ma en yewtu holto Malick Sy janggi e nokkuji, ma en yewtu holto Malick Sy mo tiwa won yalti e makko. Hade ɗum foof mami tottu konngol hono Amal Labbo wañ o salmodiri e bandiraɓe mawɗo Amadou Diom ñalle ma ñalle jom. Astaghfirullah, alhamdulillah, mi salmini miñam Aliou Kanté. Aliou miñam ko ni Fouta jojjiri hanki, ni Fouta jojjiri. Mi salmini Amadou Thioɓiri, mi salmini dendangal gurɗo e duunde Baba Adama he, dendangal gurnowo pular e gurtinowo pular. Min calmitima Ba Amadou Thioɓiri Ba ɗo nannguɗa duga ɗo salmodira bandiraɓe. Bisimillahi arrahmani rahim. Caggal yettude Allah en laaɗo mum, yettude nene e Baba, yettude pulaako biyo o mbimi e wimi e wimami ko imme hande ɗe mbawi wide pulaako foof rendi ɗo Amadou Thioɓiri Ba pulla Samba Bamba Demba Dialliguere fuɗɗina fuɗɗi gaynaka commune Ogo mo leydi Sénégal mo jaame kisal Hamaraɓe. Ɗum nden noon mi salmini on e kadi mboɗo heeɗe mon e nder Pindi TV Amadou Labbo afo pulaako Aliou Kanté Bara bonna jamdi. Ɗum nden Amadou Thioɓiri Ba ene faadi ha yesso inchallah. Afo pulaako mawnam Amadou Labbo, caggal ne calmodirɗa e bandiraɓe, sa wiyama Malick Sy Daouda holno immi Fouta fayi ɓundu e hole gure Fouta ɗe waynori holno mbiyata bandiraɓe en keeɗima e Pindi TV? Malick Sy Daouda jaam Sy Habib Balaye to Sisiɓe suumo. Nde makkanaɓe mbaɗi kuraji yani koye Abou Dardaye yani Samsoudine Ibou Ndiaye algal gami wo. Samsoudine rewi Barcelone, o jooɗi to wiyete suyumo Mauritanie, o jibini tegedi Samsoudine Bougar, Samsoudine Doga, Samsoudine Salmane, Samsoudine Bougar jibini Gawde Bougar e Ali Bougar. Dawde Bougar baban Malick Sy Daouda o feri Fouta faade ɓundu 1512 gore yita 1446 ne yis ɗum tuba goto wiya kadi Moscou. O feri Fouta faade ɓundu 1512 1786 tubakoɓe jooɗi Podor. Cheikh Oumar Djibina. Wañ leydi men watta domaine national 1891. Kanko Malick Sy deeniyankoɓe naati leydi ndi 1639 nden ɓe garde mabuɓe suudu paate nden wambaɓe jewtuno ko lodowi ina jogui buubaji
ina jima fantak sigay dum wadi so be ngulli ha do gonden do fantan be biya nyaay muke mageje bawde sabareji be biya kinne ma wona hutare kono kofe wona yabare be biya wali jam yurmini ma kulde pulo e bambado non ama chobeli labbo kala pulaw yedetake wonnon ka fa pulaw be ngarde mabbe suu baade ne be ngarde Ali Kanta e janta tumane jinjum kanko Malik Sy o mo yaade tatu holben tatu o mo yaade keri kafo keri kafo la yaa on ko mo tudu o mo yaade laaya gawlo o mo wonde Tamba Kanté on ko bayilo ko baara bonna jamdi bonna nyenbe to tundo bise bira may banna ko wara baara yonga jaram ta keri kafo laaya wala ne do goro kala laaya ko gawlo mo laaya gawlo mo keri kafo ko maccudo maccudo Tamba Kanté ko bayilo bayilo wat furanko be keri kafo laaya yimi dum nindi non non ba so tawi o habbi limangu be mo kore mo kore ko Malik Sy wari kore mo ambi deji ko Malik Sy wari tunga mo tiabo ko Malik Sy wari tunga mo jaban dakke Malik Sy wari be mo Ali Janna moy e gorolol nan ko nanmi tan doga jam Sy Imran jam Sy tan jam Sy be balati Sy Sy o woni Malik Sy Daoud sakar jam be kollimo ko jidjam makko sodan leydi ndi eh o tawi hode bundu ko gure tati ko heddi ko ko gadjaga dawal bundu de gure tati o tawi tati o tawi ne kodi ko heddi ko gadjaga ko heddi ko ko gadjaga ko sar kulle ko di hen bacci dan kobe gure tati de holen gure tati de ko tawi don ko mama ndaw wuro to kumba ndaw wonno do eh wuro wongo ko kanyube wuro wongo ngo ko lewa wiete lewa julfube la julfube do gudiri o yettima mama ndaw o tawi don kumba ndaw ne jogi bibbe jeedudo hen goto wiete ko palimpa jogi ko puccu jinne o tawi non ko bundu ndu tan woni don so tawi be ngaabima be keba ndiyam so be jeehibe koti bundu ndu rentat so abima kanko Malik Sy mo winda ayeji o mo rufa e bundu he belam wawa hebde kuma ndaw bibbe mum jeedido be ben ko wañobe stay o mo wada non jamma fo wada non ha weti subaka o feñani kuma ndaw o wi kuma ndaw wi namo wi bundu mon ndu ngaboto don tan so tawi on jogi bundu ndu renta ngare mi wadana on ni o hol non o wi mi bannan on bundu ndu dum woni ko nanata be biya bundu kuma bannandu Malik Sy Daoud kanko wi ndaw kuma ndaw yo ngar o bannana be bundu o bannana be bundu ndu o bannindu o wadde mayru ledde ha ndu dari be ngarata be joga hankadi natiri ndude don be batti wiide bundu kumba bannandu Malik Sy Daoud jam Sebi Balati su yumo bundu ko rendal ay o yitundire palimpa non palimpa ko puccu jinne jogi so tawi ndu habba puccu o habbi dum en nam mama ndaw koyde yeso de ndoyto ko weendu koli don hankadi non o yane bacci lankobe kanko Malik Sy Daoud be mbiyamo kore ko Malik Sy Daoud wari kippungulaneji ko Malik Sy Daoud wari tunkamo tiyabu ko Malik Sy Daoud wari tunkamo jagandappe ko Malik Sy Daoud wari be mbiyamo Ali Janna moye gure dolel gawlo o darto sey malala laaya gawlo luka mbiyamo Malik Sy wari dum do fo holko lamurda jango eyi o darandi mangu o
jibini makka bu o jibini bubu Malick Sy Daoud jam sebi balade si mo o heddi guñan kanko Malick Sy o yo o wondi o soodi manaji jam makko bundu kumba banandu Malick Sy Daoud o heddi guñan guñan kanko heddi ndew jibini bubu Malick Sy Daoud bubu Malick Sy hol hol do jangi dule o jibini bubu Malick Sy jangi ko guiné bu Malick Sy Daoud ko gine jangi resiton debbo ni wi'e jibalani on jibine makka jiba monanta o biya makka bu Malick jeliya bu Malick tumani bu Malick makka jiba on jiya ko to wete lani dum be badi wiide mom makka jiba lani ko don bubu Malick hebi debbo kanko bu Malick Sy o arti be mbimo bamma lelima o yane bundun kobe hawdo be gaynudu wuro leydi o jibini makka jiba woni afu makko makka bubu Malick Sy Daoud jam sebe bala fi fi o heddi makka na yara e duubi jeedidi baji girobe moftimo kanko makka bubu Malick Sy hande nana ko laabi ba mofti mo hawbe duubi sappo nayi o mo hefta laamu ba makko be bi ma yaawi ko gonda ko ndeno bami koygal tuba gorko kanko bubu Malick Sy o yane bundun kobe o yane bacilan kobe o tampini be bi mo joni peccen bundo wi peccen aha be bi holde pecci sen bundu o wi so tawi weti subaka si so yimbe njuli salatu kabba minen so min njuli salatu gaja kam min kabba kala do putuden don woni kerol si be kirti tan kabbi padani hawiti gajaga fadi ha yari moni subaka be kabbi be kawri to ayde port bakkel do don woni kerol bunde gajaga ayde port bakkel hande to wondo do woni kerol hakkunde bunde e gajaga o heddi ko ko bundu fay gabo Massad Hammadi en kidire en fay ule bane en to Bokar Saad Hammadi Asata en do fo ko bundu hankati ko heddi ko ko gajaga ba yo mala kanko makka bubu Malick o jibini Hammadi makka bubu Malick dido oyo ko Hammadi Asata Belal Souwa Ndian sa nyeli birom bajut wonon bumba o jibini pate makka oyo ko Hammadi gay jeliya gelay doga woni Hammadi jidi o jibini sire makka o jibini modi makka jibini koli modi si jadno do Cheikh Omar iske sire makka jibini Yusuf sire wiya cierno Yusuf o jibini Amadou Yusuf wiya tafsiru Amadou Yusuf o jibini Bouna Amadou wiya cierno Bouna o jibini Dembo Bouna wiya tafsiru Dembo Bouna o jibini Ousmane Demba wiya cierno Ousmane o jibini Malick Sy Daoud o jibini Malick Sy Ousmane to tiwa won do duubi temedde kewde kanko Malick Sy ko cierno ala wana hande ciernagal somi fami tawani a fuddima nadde haado koygal kañum woni Malick Sy tiwa won no yaltiri e nder Malick Sy Daoud joni do hande bundu joni bundu galle tiwa wono no koygal ngaldo koygal be jaltire mabbe galle goto fuddene hedima aduno fuddene hedima yewtal mabbe 1512 taniko kanko Malick Sy mawdo 1512 ko waliw 1512 ko waliw omo jangina omo tubna omo wotina omo hirtina 1512 nden ko bundu to wala fuuta fuuta nden wonno nde o wonno nden ko suyuma podor podor to suyuma podor nde fusinde be pay jaatar kanko wuci bundu o ordinaire dimadi makko yaade bundu ndustre tiwa won dum wadi so yimbe ne kala hala tiwa won ene cikka tiwa won ko hanki woni ala wona gonga tiwa won de woni de boyi labbo hande bambaɗo kolli mbili ɗo noon kanko Malick Sy Daoud wimo jibini ko Hammadi makka jibini Saada Hammadi makka woni almami Saada
on jibini bokar saade jaadno do cheikh oumar ha bakuno yumako wete ko asakuli bali dum addi sa ari ha sare kidira gulen don wete no ko al hinna bokar saade ala ko al hinna bokar kuli bali o indiri gulen gel ko kaw makko al hinna bokar saade en yi don ay hi don mi hi don mi al hinna wala al hinna bokar kuli wonani jali gel si jali gelen wuri himor yen do woni al hinna bokar kuli bali ko kaw mum bokar saade amadi makko bu maliki jam chebe bala su yumma yumma ko wete ko asa kuli bali yumma lo sey dimadi mabbe tourni o yaade cheikh oumar be ngari ha bakunu o yi mi fellata do o ko da ma fellutu do o yi hatam fellutu do ko do kamen gon mi fellata wuro kamen ko waliw ko lamdo ko jambaro jambaro be ngari jamma o wi mi hawrata e cheikh oumar o halde kunu makko be mi mo sa hawrata e cheikh oumar mbata o mi ruto dum woni ko nanata cewlu bundi luuki be mbi on ko tan ruto ta so bundu luuki so awlube be luuki yala sisi be be mbi bokar sada ko tan ruto ta ko be mbi bofeji dilli hirnaangi tule be mbi godde dilli funnaangi tule be mbi kale be mbi holio be mbi ko jombolu yu wata ko kanko woni jombolu jombol kanko woni bokar sada madi asan donon o habbi jamma wendogo be njula cheikh oumar yani mo yani kono o wi to bokar saade woni be mbi bokar rutitima o wi be dum non kabbe temede tati dimangu ngabbo don bokar saade son tawi o tacci falle me ngopembo ngopembo son tawi mo gagas falle me njane makko kono mbawata mo malo di cheikh oumar tierno basiru non hamali bam to karam mamu ñene luga ujuna chafande jette joy a sorti mbanmo e goddo ne galle non dal golle kale ay on ko bi tierno basiru muntaga da ha cheikh oumar e yumma kono jena bokar de de bomo jamilla gane fu mi harla gonga gonga ala ndi kanko woni seyku tokara seyku gattudo seyku jogido gandal mum jogi mbadi mum cheikh oumar cheikh basi tal tal wallahi enen fo eden biyamo tal so allah insa don non dimadi cheikh oumar di mbadama be ngabbi mabbe be tay koyde puccu bokar sada de manane mema pok pokalam mayel falle me ngelo tacci ngel wajibe mbi cheikh oumar de wino so tawi en ngari en tawa en tawi bokar tacci falle me ngopum be mbi cheikh oumar jinganta en to woni to falle me jinganta do bokar sada be tacci be tay bokar sada cangal falle me ga be ngudditi chondi be kolli jamaragal be kolli jamaragal be ngudditi chondi kure lelel sada ne wonde humbal ndu e feggere dorjinde so fi humbal ndu luuki ndima ngune wara bokar ne wara mbolu bokar wari be gassi ñande muudum fitina makko o wari sututa o feli sututa ñane mu duppi sututa o duppi karantaba o duppi karantaba soose o tut o duppi tamba soose o duppi bule bané o yaabani gaabo ma sada amadi kurel fewdi ndima ngum ngu darti o yimo bogadol ko miijida o yimi duppa gaabo mi duppa leydi o yima ta yiti gaabo do ba ma yimi tawanka do o fodi ndima ngu non o rutti bule bané kumel bidom non holko woné makko on gawlo makko aw gawlo makko e woni ko nanataɓe mbiya makka bum fatima ɓe mbiya bamba sira ali malal ɓe mbiya ilol jobbo jaaliga moli galo belal malik si dawudu yummum ko coosowo ko pereejo ko fulɓe koye fulɓe pereejo ɗum waɗi aliwu miñam wañ wonde gorko ne weeli sa ƴeewi Harouna Dia mawɗo hoore mo ronaki bantu o afa jondo afa adi yeede adi yiɗede adi hokkede hokka wawi jogade afa gonɗo dondo nati wuro nefi ladde so tawi a yi mayɓe en ciftore tan ko wuurɓe jaaɓi golludu ko mayɓe golanno ko jaami tottuma kongol mo dani wonko gufɗa wonko gufɗi mi wima mawɗo hoore mo rondaki bantu dondiɗo bandum en aha dalilu dalilu mum so tawino hande sénégal ko laani julka
ko kanko suppi hen sobere makko gonga so tawé sukkiti tan Sénégal débat on ni Harouna Moussa Dia ja kanko buri be wawuti buri jabde buri andude ko yahata buri wawde fewnude buri susde buri susde jawdum aha connait de wété tinno ya jibin debbo wala ya jibin dabbo wala ndol ko jibin de badano barki buri dum ko sha jewi dawde minyam dawde kessel assemblée sha fawi moy bassolo timani 45 kilos kono golle makko so tabe faydu bassolo sha renaki bassol ngol sotat de won non golle tiddo golle leydi on woni kessel premier kessel à l'assemblée nationale ni hey nedi hey fayde omo jogi nedi omo heewi fayde omo mawni golle omo famdi hala ja biida ni en noddo do mayram sebor non ko damde fen e famata job ko damde fen en nenne dem so dum benni eden noddo tan sa sabadi jaaje sa digi sangre bodol maka mo Abdoulaye Daoud Houdi Adjara aha Abdoulaye Daoud Diallo Diallo fullo biram sambalama e gakku sambalama e debal sambalama e buja sambalama bira may mbara gu bira may kolse pucci bira may deba ngamdi jom fargo libe geja bare munjel jalam dul hawa jallo tan bokat sire sabalamu eden teddini mo hande modo mo hande bondu ko wuli kono labbo en kala do urul bamba ningano ayul wasema surlanta ko non so hamoru sammodi non hande galle kess non mo salmini hande bondu ko wuli modan di hande wono do la cierno mo sornay ko koy galle kess e minne hokimi ko titre foncé wallahi non wi titre foncé o rokimi O rokimi kadi mbade yinma Allah nyando hokata me titre foncé o ande o neleni mi ko ha galle makko o wi kam amal labbu bimi nam o wi amedi jogade galle ties bimi hay mo Dakar woni tidirimi chaque ties o wi hande mo hokata titre foncé o kimi titre foncé o fawi 1 million tel minimum o wi sa yi njobira bagasuji kayitaji jaram on woni cierno Mohamadou So Allah ande Amadou labbo mawnam Seydou Wagne bandu wuli sibudum Malick Sy Daoud ko don natirden jonde makko bundu hawo jibini bu Malick Sy jangudu mudum to ngoda kanyum woni gide ha anate koygal no galle sisibi tiwa won yeltere makko hande yewtere men gergal ko yewtere men adide re ngadi jokkude bandira ben ma mbar hen haqilaji mudden pour jokkana dum ko faare nden yewtere surtout ko tekte galle sisibo ma en jokkoy dum hedde hojumaaje ko sen ko ko mbawra jokkan yimbe sen e galle sisibe tiwa won ma en jokkoy dum galle sisibe tiwa won ko yimbe ko sernaabe dido cekki Malick Sy Daoud cekki Malick Sy tiwa won bol ben alfaami yero wel to gaawe ko waliw Ousmane Sy ko waliw buna ko waliw demba buna ko waliw on won tafsiru demba buna jaado ha tafsiri kay on wiyataake waliw hakkati yewtere men heddima minitaji di kewani kono ma en jokkito hakkude makko e almami Abdoul Mohamed Lamine kudi kumbu bubba joni barka mutar almami Abdoul Siré Dikoro jaaje pendende mu yawar on woni tanum Ousmane Kane woni chef de bureau Mall 2 amala bo ma en ngartoy do ha hewande wannon en gaynata leydi ndi en gaynata fouta ma en kal hala jaawogo woni Harouna Moussa Dia kanko woni jaawogo cakkitu andi Harouna Moussa kanko woni jaawogo cakkitu Harouna Moussa Dia sa jebi sa Salim sa tini sa tinan won ko nafma windo ki on adi nyalawmo goddo tawi ko yewtere meden gergal developpement ma tawe hen ba ine adama tawe hen ama chobe ba do gonda do joni pour horngade min tiidi ko min nate Harouna ko horkuda min ne ko affaire keddene hen sa goddo yewtere modon gergal e bandirabe be batti hakkille yewtere nen fewi gari ngandi do dokki adi ma gortuda ama chobe ko wona dum ko ko hokkudon adi yewtere meden gergal sa goddo so rewele dal en huccite modon bandirabe heedi jungam jamu hono amal labbo wagn gorko labbo jonta do kadi jom saha o jogi nangi o do sa en heedi jungam nan jogi gashi di hono baama choberi gorko mo hamarabe en jogi kongol huccite modon gorko mo nendori kajel to berge jenga niwno Ali Abdoulaye Kanté gorko mo nendori kajel yewtere modon gergal e PDTV o waydi mo har saha goddo sada Hamidou Alpha awnami halad